leñol men woni koye moɗere e nder leydi Sénégal jara woni koye yoolade addinin wiide noon nde Sénégal heɓi jeytare e joni ɗemgal pulaar jeeya koye leƴƴi jeegom cuɓaɗi koye leydi Sénégal calɗi muɗum jeeya leñol fulɓe koye calɗi leƴƴi Sénégal jeeya leƴƴi jeegom cuɓaɗi hen ɗi hande noon ɗemgal meɗen leñol men nan hettinga caggal so ɗemgal heedi caggal ɗemgal gongal firti ɗemgal kengal yeeso ngal ɓuri ɗemgal gongal caggal ngal jarani leñol gongal yeeso ngal ɓuri leñol gongal caggal ngal ndeka noon leñol ɓurnama e dow leñol ɓe nder ɗo gandanɗa sarɗiji leydi ndi koko fondi ha foti ɗum ɗo noon eɗen pawi hen guite meɗen en kaalani eɗen daara ene waɗa mbiyen ko wonata holko saabi ɗemgal pulaar ala e nder calɗi laamorgo leydi Sénégal ha hawri gaga ɗum woodani firti potal woodani te so potal woodani tan e leƴƴi firti leñol ke ɓurnagol ngol ɗon moɗi leƴƴi keddiɗi ɗi nden noon bandiraɓe gummoɗen ƴewtoɗen ko mbaɗeten ko caloɗen saabu darade yonti